Jam Allah hiire mon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, on mbeltanaama no feewi e kuuɓal. Banndiraaɓe tedduɓe, catal heblo sukaaɓe Afrik, on calminaama. Pulaar de ina wiya, ina sahe fawe, ina fawe sahe, ina famɗa yeɗe, ina heewa ɗawe, ina ɓuttida taw tiiɗaani, kono kadi ina sewa tawa taƴaani. Wallahi, so wonaano ngenndiyankooɓe, leydi ɓurata leydi banndum. Banndiraaɓe tedduɓe, eɗen njokka haa jooni. Kono hannde, Fooyre Ngenndi yuurnoytoo ko holi gonɗo oɗo gorko biyeteeɗo Konko Buubu Muusa. Ma en njetto kadi wolde Bilbasi hakkunde makko e Samba Gelaajo Jeegi, ngayniren rewam lefol deeniyankooɓe, so Allah haaji. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen holi gonɗo Konko Buubu Muusa. Ko fayti e Konko Buubu Muusa noon, mi juurnotaako e mum, sabu heewaani ko nganndumi e makko. Mbaawmi wiyde mon tan, banndiraaɓe tedduɓe, ko Konko, ko ɓii Buubu Muusa. Buubu Muusa, bammum kadi wiyetee ko Saa Ɓooy. Saa Ɓooy ko ɓii Bubakar Tabakali. Bubakar Tabakali, bammum kadi ko Sawa Laamu. Sawa Laamu o noon, banndiraaɓe, ko ɓii Yero Jam. Yero Jam o kadi ko Koli Teŋel jibini ɗum. To bannge yummum, bammakko noon, banndiraaɓe tedduɓe, kanko Konko dawi koye sooninkooɓe Tiyaabu. Ko on kadi woni Muusa o. Yo laaɓtu e hakkillaaji, banndiraaɓe tedduɓe, wonde Muusa o wonaa debbo, oya njaafoɗon, Muusa o wonaa gorko, ko debbo. Mbiɗen Muusa o wonaa gorko, ko debbo, banndiraaɓe. Ni woni Buubu joftina e yummum, wiya Buubu Muusa. Muusa o kadi haa jooni, banndiraaɓe, no paamirten, ko ɓii laamɗo Tiyaabu, ma mbiyen ko ɓii Tunka mo Tiyaabu. Tiyaabu ko wuro sooninkooɓe, ngo woni kadi ko sara Bakel, Senegaal. Laamotoongo ko Bacciliyankooɓe, woni yetteteeɓe Baccili. Ko fayti e jiidigal hakkunde makko e Samba Gelaajo Jeegi, ene wayno ko kanko ɓuri duuɓi, kono kadi ko Samba woni bammakko. Saa Ɓooyi e Gelaajo Jeegi njiidi baaba gooto. Baaba maɓɓe woni Bukar Tabakali. Sen ƴeewi, banndiraaɓe tedduɓe, Saa Ɓooyi jibini Buubu Muusa. Buubu Muusa kañum ne jibini Konko Buubu Muusa. Gelaajo Jeegi jibini tan ko Dono Gelaajo Jeegi, ma mbiyen Samba Gelaajo Jeegi. Ngam laɓɓitinde ko haala ko, mbiyen Bukar Tabakali jibini Saa Ɓooyi, Saa Ɓooyi jibini Buubu Muusa, Buubu Muusa jibini Konko Buubu Muusa. Haa jooni mbiyen Bubakar Tabakali jibini Gelaajo Jeegi, Gelaajo Jeegi jibini Samba Gelaajo Jeegi. Ɗo, banndiraaɓe, eɗen nganndi Samba Gelaajo Jeegi tolnondiri koye Buubu Muusa. Ndeken nganndi Samba ko bammum Buubu Muusa to bannge asko wonata. Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe fulɓe, fullaaɓe lamɗam, mbiɗen ngaren e wolde Bilbasi. Wolde ɓurnde mawnude e nder Fuuta ko wolde Bilbasi. Ko kayre kadi yaltini innde Samba Gelaajo Jeegi e innde Konko Buubu Muusa. Ko konuuji maɓɓe kadi kawrunoo ɗoon. Wolde nde heblananooma sanne no feewi, baŋ yo baŋ. En keɓiino wiyde e yewtere men ɓennunde wonde Samba Gelaajo Jeegi arti ina ummorii funnaange e hitaande 1725. Samba liɓi laamu Buubu Muusa, nde wonnoo ko miijo yiɗde heɓtude jappeere ittunoo mo to wonnoo to. O adii kadi, kanko Samba Gila Jeegi, ko ɓittude ma ɗeɗɗude denndaangal geɗe dillanooɗe e oon ɗoon saha. Ni woni mbiɗen taƴondirde e Buubu Muusa e ko fotannoo kadi wonde e jagge mum fof. Ko e ndin ɗoon mbaadi addannoo mo kadi luurdude e waɗdude e tunka mo Tiyaabu, haa jibini ngol ɗo konngol dowlungol hannde e nder reedu Fuuta, woni ngal tunka e Tiyaabu. Ko e on ɗon sahaa, banndiraaɓe, woni nde Konko Buubu Muusa, kañum ne yalti ngam hebloyaade. O arti e hitaande 1735. O itti Samba e jappeere. O ɗeɗɗi kadi njulaagu tuubakooɓe. O haɗi ɗumen wellitaade e nder daande maayo he. Mi siftina banndiraaɓe, e sahaa wone satigeeɓe tuubakooɓe ina njoginoo wellitaare mawnde no feewi. Nden ɓittere nde teeŋti to Ndar. Tuubakooɓe pelliti ummanaade mo. Ni woni ngoni e daɗɗude peeje. Mbiyen ñande 5 lewru Mbooyi woni marsa 1736. Tuubaako gooto julanke ene wiyee Jean Claude de Sen Ado yewndiri e Samba Gelaajo Jeegi, woni ɓe nanondiri, o felliti ngembude mo. Ni woni o rokki Samba kaɓirɗe, o ɗaɓɓani ɗum kadi ballal safalɓe hormankooɓe. Faandaare tuubakooɓe noon, banndiraaɓe, ma mbiyen faandaare tuubaako o, ko mbele Samba ina heɓta laamu jeyta Fuuta. Mbele Samba ene heɓta laamu jeyta Fuuta, eɗen mbiya noon mawɗo amanta meere, ko ɗum wonnoo miijo tuubakooɓe ɓe. Njeeygu maɓɓe daña tonngitaade no ɓe njiɗiri ni. Ko e ɗeen kaɓirɗe ɗe Jean Claude rokki Samba Gelaajo Jeegi, Buusel Larwaay yalti. Fuutankooɓe mbiyata Buusel Larwaay fetel debbo jinne, mo loowetaake, kapsintaake. Mo njamndi kire, ma mbiyen mo serdu kire, leggal jalambaani. Sikke alaa huunde nde, banndiraaɓe, ina faamni, jinne o ko tuubaako wonno. Sukundu ndu ko laasuru, juutndu, ɓanndu ndu ko woɗeeru coy, ko haalata ko kadi nanetanooke e on ɗon saha. Ɗum diwti hakkillaaji fuutankooɓe no feewi. Kala ko diwti hakkillaaji fuutankooɓe mbiya ɗum jilli jinneyaagal. Fuutankooɓe ngoownoo ko petilaaji gaadanteeji ɗi, hay ɗum ne heewaano e on ɗon saha. A waɗatno newre ma haa heewa conndi, mbeddoɗaa e nder reedu fetel, pawa heen kadi tekkere, ndewna heen tirbis haa jooɗoyo, mbeddoɗaa heen kadi morlan njamndi ɓaleeri, rega haa jooɗoyo. Pawa heen kadi tippu, caddita bannanɗe, pawa e dow simin he kapsun boɗeejo coy, ŋaañoɗaa rawaandu, ngelooba arta nde fiyande fetta. Ngona kadi e haɓde loowtude. Samba noon, kañum jogii ko fetel nawoowo kure keewɗe, mo ngannduɗaa pelli pellinoowo woni pelloowo mo dartotaako. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen Samba kañum fof e sifondirenoode ñande 5 lewru Mbooyya e hitaande 1736. Kañum fof kadi e dañoode ballal tuubakooɓe wonnooɓe to Ndar, yantude kadi e konu safalɓe hormankooɓe. Wolde nde jooɗiima fodde duuɓi ɗiɗi haa e tati nde fuɗɗi dillude. Tawi ni ko hayɓe waddunoo junngo e faandu ɓe mbatti uumde, yo taw Samba Gelaajo Jeegi hulaani. Sabu ɗum ɓooytii no feewi. Konko Buubu Muusa noon, kañum ne, to bannge mum ma dañiino ballal teskinngal no feewi, ummoraade e sooninkooɓe Tiyaabu, kono kadi o dañii ballal Jowolnaaɓe haa teeŋti noon e ɗee ɗoo jagge. Mawndu Gaale, oon wiyetenoo kadi Mawndu Kummba Kaañaaɗo, hirto mata e ngaari, waata e Allah wiya meeɗaani. Samba Mayram Moolo Barooga Yaasin, oon wiyetenoo kadi gorko joom geƴƴolal e geƴƴorɗe, mo nulanta ƴiyal ngaari njeeɗe ɓiiri jammbere. Purel Wokka Ɗale, oon woni Jaaña Woore Mbalwaldi Gallaat. Baydi Makam Daawuda, oon woni biinooɗo fuybotaako e beelal Mbolo Gawdi. Oyo fuybotaako e beelal Mbolo Gawde, sabu wutte makko ko daneejo, puccu makko ko mbaaraagu, fetel makko ko jaabaaji. Teskoɗen, banndiraaɓe tedduɓe, ɓeeɗo worɓe ɓe limtuɗen ɗo, ɓuri lollude koye kunuɗe daarooɓe maa e coñce awluɓe Fuuta. To bannge taarih binndaaɗo, hay so woodii, heewaani ko haali e maɓɓe. Wolde nde kadi waɗi ko ceeɗu, tawi ceenal ngal yalti. Ñande heen, banndiraaɓe, en Fuutankooɓe mbiiri, poolgu woodani ko Dono Gelaajo Jeegi e pille ɗe ɓe ndallinortoo ko caangol yejja. E wiyde ɓeen ɗoon, caangol ngol ko ñande heen ngol darii, woni ñande heen ngol feeñi. Kono konu Samba ngu riddirtunoo konu Konko Buubu Muusa, kolce pucci maɓɓe ngasi caangol ngol. Fuutankooɓe fof noon e nanngude wonde poolgu woodani ko Dono Gelaajo Jeegi, woni taarihiyankooɓe men ɓe njebbilaaki e ngoon ɗoon miijo. E miijo jinnaaɗo men Teen Yuusuf Gey, o wi ñande Bilbasi, barmuɓe e maayɓe keewi, kadi pille jaambaraagal maantiniiɗe njiyaama ñande heen. Yiyaama kadi ñande heen hebbinɓe gudi tuubaaji mumen haa heewi ceenal, hoto mbaɗde geɗe kersiniiɗe woni dogde. Kono ɗum fof e waade noon, banndiraaɓe tedduɓe, hakkunde Samba Gelaajo Jeegi e Konko Buubu Muusa, hay so tawii Konko foolaani ne, tawata wolde nde kam joofiri koye ɗekki. Dalilaaji ɗiɗi ina ngoodi, ma ina teeŋtina ngoo ɗoo miijo. So kubbal ummorinooma Ndar, ma mbiyen ndiyam mawɗam arata ko inɗe maɓɓe kamɓe ɗiɗo fof. So won poolnooɗo, ko kañum tan gooto haanno heeroraade kubbal ngal. E hitaande 1741, ɗum woni duuɓi ɗiɗi maa tati caggal wolde nde, ko Sule Njaay mawɗo, miñum Konko Buubu Muusa jooɗii e jappeere ɗo Jowol ɗo. Hay tata hare ka Samba Gelaajo Jeegi ñaaginoo yo mahane e Jowol gila hitaande 1736, Sule Njaay mawɗo yamiri ko yo ko wattoye Podor e hitaande 1743. Ciftinen banndiraaɓe wonde nde Samba diggondiri e Konko nde, ñaaginooma tuubakooɓe Ndar nde mahanta ɗum kadi tata hare ɗo Jowol ɗo, mbaɗa heen kadi 15 kanu, mbele ɗo konu Konko iwri fof ina hawra kadi e jeynge. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen kan tata noon, Allah ɓuri anndude ko woni sababu, kono ka waɗaaka. Wolde Samba Gelaajo Jeegi sakkitiinde e nder reedu Fuuta, o waɗi ko to wiyetee Dasnde Laana. O nokku kadi woni ko bannge hirnaange Kayhayɗi. Won hakkillaaji noon nanngi ko hakkunde Beelinaaɓe e kolangal Wanndaama ngal. Caggal nde ɗo wolde, e wiide jinnaaɗo men, Teen Youssouf Gueye, Samba fayti ko Ɓunndu. Sabu dille makko nanaama toon haa e hitaande 1757. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗum ine rokka en faamde kadi wonde Samba Gelaajo Jeegi juutiino balɗe no feewi. Heewɓe kadi ina nanngunoo wonde Samba Gelaajo Jeegi maayi ko ɗo wiyetee Jiinga Jeeri e nder diiwaan Gorgol Muritani. Ina woodi kanko Samba Gelaajo Jeegi ko ɓuri heewde e sahaa makko, o waɗi ɗum ko ɗo Jiinga ɗo, e nokku ɗo wiyetee Jeeriyel Tummbere. Ko ɗoon ni kadi ɓokki makko ki darinoo haa hedde hitaande 1980. Kono o maayaani ɗoon, saka o ubbee ɗoon, ubbaa ɗoon ko Ceerno Suleymaani Baal. Samba maayi ko ɗo wiyetee Jammel Mucci Maaya. Ngoon wuro kadi woni ko sara Bakkel Senegaal. Samba Gelaajo Jeegi sanki ko caggal rafi cellal. Ɗum noon, banndiraaɓe, ngaren e rewam lefol deeniyankooɓe, ene wayno lefol deeniyankooɓe juuti. Ɓe laamiima tuggude nde ɓe naati Fuuta haa e hitaande 1776. Laamanteeri maɓɓe kadi yaaji fayodini to bannge njuɓɓudi. Ndi tuggi bannge rewo koye Haayre Ngaal, keeri mayri bannge worgo Kaaɗi koye diiwaan Linngeer. Laamorgo mayri kadi sakkitiingo ko Horkoƴere. Ko ngoon kadi wiyetenoo Gellooje Birom. Mi nani ina wiyee hade Horkoƴere wontude laamorgo, laamu deeniyankooɓe jooɗinooma kadi e ɗee ɗoo gure, ko wayno wuro wiyeteengo Godo e Guumel e Jowol. Jaagorɗe deeniyankooɓe cuɓetenoo kadi koye seɓɓe. Kono lefol ngol fof, banndiraaɓe, e juutde e fayodinde to bannge njuɓɓudi, ngol wonani Fuutankooɓe kadi ko donngal mawngal no feewi. Caggal jotondiral kiisngal hakkunde laamiiɓe e laamaaɓe, muudo horma kadi koye dow keeceeje maɓɓe larteteno. Won wiiɓe, sagata fof jontuɗo waɗata ko muudo gawri wonande Fuuta o fof no diidorinoo, renndine totte horma. Won waɗɓe kadi alaa, ko muudo kaŋŋe Fuuta o fof renndinta hitaande fof ina rokke horma. Banndiraaɓe tedduɓe, ko waawi heen wonde fof, so ɗum gawri yo walla so ɗum kaŋŋe, ko safalɓe kam ndenndinantenoo. Hankadi Fuuta wonti tan ko siro, kala nde ɓuli ko safalɓe ngarata ɓulto. Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe fulɓe, fulaaɓe lamɗam, mbiɗen ɗo adan ɗo, Muudo Horma waɗiranoo ko njeenaari, ko mbelnaari, ndi yehi haa ɓooyi kadi wonti waawnere e dow keeceeje fuutankooɓe. Ene wayno ɗum wonani fuutankooɓe donngal leɗɗe kecce. Tuggi e naange hoore lefol satigeeɓe haa e hitaande 1768. On sahaa noon, ko tillisa ngoota e nder leñol safalɓe ƴettanno kubbal e dow fuutankooɓe. Ɓeen ngoni Wulaad Hasan en. E nder tillisa Wulaad Hasan en kadi, ɗee ɗoo pooye ene heen. Wulaad Seyyel walla Siyyel, e Wulaad Nogmaas, e Wulaad Nasar. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗum fof e waade noon, Fuutankooɓe ngalda kadi e kisal. To bannge worgo, ma mbiyen to diiwaan Jolof, fulɓe jenngelɓe kadi ina ngummoroo toon, ina ngara, ina kona jawdi Fuutankooɓe. To bannge rewo, safalɓe kadi ina ngara, ina ndaha sukaaɓe maɓɓe, ina mbattoya ɗumen maccuɓe. Ko ɗum addunoo konngol lollungol haa jooni e nder reedu Fuuta, so tawii neɗɗo majjiraama huunde, wiya pullo araani, capaato yillaaki. Ene woni, banndiraaɓe, ko kaan ngonka kaamniika muuska e nder reedu Fuuta, addi finnere seernaaɓe Fuuta, haa jibini lefol almameeɓe e gardagol Cheikh Souleymani Baal e hitaande 1776. Eeyi, banndiraaɓe musidɓe fulɓe, fulaaɓe lamɗam, on mbeltanaama no feewi, no feewi. Yewtere men ari haa ɗo, yewtere men Fooyre Ngenndi e sawto musidɗo mon Lamin Bagiɗo Pulaar. En mbeltaniima ceerno men Abdoulaye Sarr, Mouhamadou Ghali Ba, mbeltanaama no feewi. Amadou Hamme Sow, ko noon, weltanaama no feewi. Houley Abbas Sow, eskey, e Sosoɓe ɓe ndeggondiri ɗo noon, e mbeltanaama no feewi. Djibril De, kañum ne ko noon. Saydou Abou Ba, ceerno men, weltanaama no feewi. Bouya Sow, kañum ne ko noon, weltanaama no feewi. Abou Sem, weltanaama no feewi. E Funti Ba, kañum ne ko noon, en calmini, en mbeltaniima ɗum no feewi. Abdoulaye Sall, gorko mo Weendu Noodi, en calmini ɗum no feewi, jeenoma yewtere he. E Abou Ba, gorko joom njuɓɓudi ko noon, Abou Thiam, e kañum ne ko noon, weltanaama no feewi. E Ibrahima Ka, walla Ka Ibrahima, fof ko gootum tan, fof ko hay satalla ka tan. On mbeltanaama no feewi. Abou Mbaye, ko noon, kañum ne weltanaama no feewi. E ceerno men Amadou Tidiani Anne, ko noon, weltanaama no feewi. E Ousmane Ba, kañum ne ko noon, weltanaama no feewi. Oumar Diallo, eskey, e Diallo o tan bonni ɗum, weltanaama no feewi. Ceerno men kadi Fuutanke Ly, ko noon, weltanaama no feewi. Huseyni Sow, ko noon, en calmini, en mbeltaniima ɗum. En calmini kadi bani men debbo Farmata Amadou Demba Jeewo, Fama Bali, e Awa Ka, ko noon, mbeltanaama no feewi. Fatimata Niang, e Bousourare Bousso, denndaangal wuubotooɓe e fedde he mbeltanaama no feewi. Ko wayno Idrasine Ba en, ko noon, mbeltanaama no feewi. Ceerno men Yaya Adama Aw, en calmini, en njuuriima. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe fulɓe, fulaaɓe lamɗam, ko musidɗo Lamin Bagiɗo Pulaar e wonno ɗo kadi e yewtere meɗen wiyeteende Fooyre Ngenndi. Ɗum noon, yo Allah rokku en kadi tawtoreede kadi talaata garoowo so Joomiraaɗo haaji. Yo on ngon e jam.